Senegaal ko leydi ndi gandanɗa hannde o sahaa ɗo njaraten wiyete jogi ko régime républicain manam ko leñol ngol laamini hoore muɗum laamu muɗum kono noon waɗino sahaa nde jeytaare waɗata nde wona noon yaaruno nden on sahaa wonno ko régime bicéphalisme woni ko laamu koye ɗiɗi laamu koye ɗiɗi noon holno ɗum siforto nde jeytaare waɗi hoorejo leydi ndi woni Léopold Sédar Senghor mawɗo diisondiral ngal woni Mamadou Dia keɗoɗe no feewi ko mawɗo diisondiral mbimi mi wiyani mawɗo jagorɗe kanko jogii jagorɗe ɗe kanko ni mawɗo jagorɗe ɗe kono wona mawɗo jagorɗe en paamani sabu mawɗo jagorɗe ko joni wooti ko wiyete premier ministre kanko wonano premier ministre ko président du conseil firti ko laamu ngu fof kanko tammi ɗum e juuɗe makko kono yiiri no weɗora ko noon ɗo wirta hoorejo leydi ndi ko hoorejo teddungal geɗe jotodira leydi ndi caggal leydi ko ɗum woni jahan makko e rende kuulal sarɗi leydi ndi mbele no ɗo wirte ni ina rewi laawol ko ni ɗum lelorino deyi haa ɓooyi noon fitinaji jalti heen sabu ɓe natti waawde faamodirde kamɓe ɗiɗo ɓe tatti ɗum waɗi hoorejo gonnoɗo hoorejo leydi ndi Léopold Sédar Senghor jaggi Mamadou Dia sokki ɗum firti ngun laamu hitande 1963 1963